assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu yediyankoɓe Ayaw Pinal TV ko adi kala en puɗɗorima inde gueno tedduɗo towɗo mo sénare wodani kisɗo kisluɗo kisɗo kadi kisnomo kisalawa gaga muɗum tedduɗo teddini kala ko teddi towɗo towni kala ko towi mo arsuɓe fitande ade woni tamande mum kanko woni jiɗo waɗa kadi mbaɗo laato caggal yettude Allah ko julde ni laaɗo makko bajji Aminata Abdoullah janni kisale makko timoɗo annabaɓe koddonilaɓe kodda ɓurɗo ɓurnaɗo yimɓere goɗɗo kadi gila hay hunde waɗani mo kala kadi ko wodi wodiri ko sababude ɗum caggal ɗum jetten jinnaɓe meɗen wonɓe sababu gowodagal men o aduna en jetti nenene haali mum sikki ala en jodino baba e bawɗo mum caggal ɗum jetten hilfaɓe men diine kamɓe aada tawi kadi ko soñdantoɓe gotaɓe saliɓe yawara ɓe galda e tarligol ngol kam e diine o sikki ala caggal ɗum en calminana dendagal yeeɗiyankoɓe Ayaw Pinal TV debbo e gorko suka e mawɗo tawi kadi ko ɓenna sagataɓe worɓe dariɓe lan ha Pinal TV wawi wodde nden noon en calminiɓe en juurimamaɓe he kala toɓe goni e johliɗi kono kadi en calmini dendagal pulagu ngu dendagal ɓiɓɓe pullo dariɗo gam hujjaji ɗi ene mbawa tigui yoltade en calmini ɗum en juurima ɗum nden noon sikki ala en garti yewtere meɗen ne gowɗen wadde ɗo tawi ko nde innirɗen Pinal kañum e gandal eɗen kewi kala mo mbatten yewtere meɗen Pinal e gandal bismade ɗo goto e darode leñol ngol walla goto e ɓiɓɓe leñol ngol nden noon sikki ala en nde bismiɗen ɗo ko bandiraɗo gorko tedduɗo no Amadou Adame Ba en mbi bisimilla makko e yewtere meɗen Pinal e gandal bisimilla makko e Pinal TV bisimilla makko kadi e galle makko yo wonno bisimilla ko bak tan kono ɗo ko kanko bismito hoore makko eɗen gandi Pinal TV ko galle pulagu wadde mbiyeten ko galle arndendi way kono ko leñol ngol firti ko hay ɓiɗɗo goto jeeyaɗo e leñol ngol ɓurani ɓiɗɗo goɗɗo on jeeyade e leñol ngol to sawtowol to ko banimon debbo gowɗo waɗande on yewtere moɗon Pinal e gandal nden noon bisimilla maɗa Adama walla Amadou Adama Ba bisimilla ma nde calminta yiiɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV oɗo saaha ene yewma eyyi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh noon eɗen mbiya bisimillahi rahmani rahim alhamdulillahi alladi afada ala awliyaihi wa ahibaihi wa asfiyaihi min annuri lahmadi anwara واستفاد من مكنون سره وجوهر علمه وضره ومعارف الأسرار وهلاهم بهلة سنائه وحلل جماله وأطلعهم في السماء توحيد أقمارا فاستدار بأنوارهم الخلقية وسلكوا به من الدين طريقة وتبوأ منه وطنا وقرارا وصاروا لسالكين هداية فلولاهم عن تلك السبل فجاجاء فسبحان من خصهم بحكمة والنور ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي من فيض بحره يقترفون ومن نوره يستمدون وعنه يورثون سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام سر الوجود وروح الوجود وعين الوجود ونفس الوجود وذات الوجود ووجد الوجود فإن وجودي كل موجود متوقف على صدقية وجودي صلى الله عليه وسلم فإن لو كان وجودي صلى الله عليه وسلم ما خلق شيئا من الأكوان ولا رحم شيئا منها non en calmini yeeɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV en beltima no fewi sagane mbawɗen notade noddandu meɗen fadde ɗo noddandu gorgol men ummu noddi men ɗo hande ndu beltima en no fewi ko ɓinguel moon woni almudel moon kadi no Ba Amadou Adame jeeyaɗo leydi meɗen Tana tawata ɗo hande e bamakko ari ɗo notade noddandu Ayaw Pinal TV noon eɗen jogui weltare no fewi no fewi sagane mbawɗen arde ɗoɗo saha joni kadi en jejjitta hen hono jiknaɓe meɗen dariɓe dadiɓe ha Ayaw Pinal TV wawi wodde nde tawno ken heɓɓe weltare no fewi ɗum noon sen gari en jooɗima ɗo Ayaw Pinal TV en jejjittaɓe ɓen ko wayno guiɗo pulagu kala walla mbiya Ousou Sabbar ko wayno Bocar Alpha Ba en noon ñanggue pulagu o dariɓe kadi wawɓe dadade ha Ayaw Pinal TV wawi wodde ha mbawi heɓande meɗen e yewtirde fulɓe taw ko enen jeyani koye men ɗum noon sen gari ɗo en calminaɓe kadi ɗen ñaganoɓe gueno moƴƴe ɗen calmina kadi kala yeɓoɓe Ayaw Pinal TV guila hay e leƴƴi goɗɗi taw wona leƴƴi meɗen saabi Ayaw Pinal TV jaggue nokkuji kewɗi ɗum noon en calmini bandiraɓe kala en ñaganimaɓe gueno moƴƴere a weltanama no fewi ceerno Amadou Adama Ba kadi en beltima no fewi guura cellal tawno gurdam ma ko nafoore mere sikki ala namdal men en duttinan seeɗa e namdal ɓe ma mbiɗa jeeɗa ko toon to Tana ha Tana ha holto tawate e diyonuji beele Tana ha jeeya ko e nder leydi Mali eyyi seydi An a jarama guura cella Tana ha jeeya koye leydi meɗen Mauritanie ko hettere leydi Mauritanie kono eɗen mbawi wide ko frontiére saabi ko salde palal hakkude ɗum e commune biyeteɗo commune de Diongaga cercle de Yelimane
ko frontiére jimtude hakkunde Mali e Mauritanie kono en tigi rigui sen ƴeewi Tanaha o adi mbiɗen ko Tanaha koye leydi Mauritanie jeeya Tanaha ko wadde firti ko frontiére hakkunde leydi Mali kañum e Mauritanie kono noon waɗi ene waɗi to jaarte hen Mali ene waɗi hettere jaartede e Mauritanie a jarama a weltanama no fewi Gura Thialla eɗen mbawi namdade oɗo saaha hol fannu mo Amadou Adama Ba yaari e oɗo saaha gonaɗo e hande eyyi e jarama hono fandu mo jaaruɗen oɗo saaha joni ko jangde meɗen yaari tan koto banggal faggudu woni économie oɗo saaha joni mbaɗaten ko université niveau de université woni licence 1 woni premier licence men hikka mbaddaten kono mbaɗaten koto banggal faggudu woni jangde meɗen yaari koto faggudu eyyi woni ɗum woni économie et gestion finance islamique eyyi beele Amadou Adama Ba jangi ko arab walla eyyi seydi an ɗon de Amadou Adama de ina jangi arabe ina jangi français ina jangi anglais sabi gadorimi ko leydi meɗen Mauritanie andi Mauritanie sa jangi toon ɗum ko wajib a waɗat arabe o kolɓol ala eyyi ko toon gadorimi donc mbami toon arabe o hakkimi hen niveau kadi jiɗmi hen arabe o no fewi caggal ɗum ko gartumen nder leydi Mali ko kadi mbeɗo mi suɓaki école o ɓolo mbaɗmi franco arabe en plus hay anglais ne hen eyyi kadi daadimi mbawmi jaggude ɗin ɗo calɗi ɗiɗi saabi arabe ko nafoore no fewi a jarama Seydi Ba Gura Thialla ɗi tawno gurdam ma ko nafoore mere kadi min beltima no fewi saabu yiide ɓiɗɗo pullo taw kadi ko suka mo ganduɗa ñustorɗo leñol saabu eɗen kewi wiide ko sukaɓe hande e gonoyta jaale janggo tawi kadi ene janggi ɗeɗo ɗemɗe tawi kadi ene darta ha joni ko fewti e gandal eɗen gandi gandal hande o tambi aduna o ko gandal kadi en beltima hen oɗo saaha mbiɗa jaaruɗa ko fannu ko fewti e faggudu woni ko wiyete ko économie beele holko woni économie beele aɗa wawi sifanade hen ko fewti e faggudu beele wonko mbawɗa sifanade hen ha yimɓe ganda ko ni faggudu way inchallah eyyi a jarama Seydane économie woni sa nani économie tan koko mbiɗa ko ɗum woni ngalu faggudu donc économie c'est une science qui étudie c'est une science sociale qui étudie la production, la répartition, la distribution et la consommation des richesses d'une société comme kalɗen ko ɗemgal tubakore passinanat sabi kadi machallah koye tel fulɓe gonɗen ko kalɗen foof e mbattati ko ɗum ni ɓurda yiide eyyi wima ko économie est une science qui étudie la production sa nani ngalu tan ko janggude e golle production firti ko fewnude sabi sa nani ngalu o taw ngalu ummori koto ko ma hunde fewde taw première étape woni la production woni janggude hono fewindirta hunde deuxième étape ɗum woni la répartition sa fewndi ha gasi e holno peccirta e ɓiɓɓe leydi par exemple joni woni ɗo e nder usine pewnami ko rakkal mais so fewndi rakkal o ha gasi kadi holno mbaɗanmi ɗum partagé e nder public e nder yimɓe kadi et la redistribution redistribution o ko sa waɗi partagé ha gasi a fecce e nder yimɓe public he mbaɗa redistribution a nani mode redistribution o tan yiiɗi rokkudem e nder ko kulle ɗe peccete ko ina woodi impôt ji woodi taxe woodi ɗen ɗon gueɗe kadi holno ɗe jagguirte ɗe nattine e nder faggudu leydi sabi sa fewndi ha gasi a fecci e nder to peccuɗa ɗo sodoɓe ɓen ɗon kadi ɓe joɓata ko impôt joɓa taxe joɓa ko nande ɗen ɗon gueɗe foof cotisation muɗum ɗum rendinte e hono ɗum kadi renditinde foof watte e caisse faggudu ɗum kadi ne jeeya e jangde économie et consommation des richesses d'une société woni ko holno kadi no ngalu leydi ñamirte e andude kadi holno même si an ko entreprise ma joguiɗa ko jeeyuguma banggue e andude e parfois fof ko ittata hen ko ñamɗa hen fof taw aɗa andi ko naati hen aɗa andi e ko naata nder leydi ma aɗa andi ko consommé nder leydi ma kadi aɗa andi surtout wayno société wayno dente ɗe yimɓe mbaɗata pelle mbaɗa cotisation ngaji hen kaalisaji taw kaalisaji ɗi mbawa renede ngalu ɗi mbawa renede ala hen ko majjata e ɗum fof ko jeeya koye janggude e économie o koye on ɗo fannu janggude économie a jeeya ko ñowni économie joni en gartan seeɗa tan haade meɗen wadde taɓal nguri ha joni ko e namdal ko fewti e économie holko addanma suɓade fannuji ɗi foof e hewde an holko addanma suɓade fannu biyeteɗo o faggudu eyyi Seydara jarama saabi addimi suɓade on ɗon fannu ko c'est mieux comprendre le monde où nous vivons aujourd'hui
l'étudier l'économie et sciences sociales, c'est mieux comprendre le monde où nous vivons aujourd'hui. Ça jeeyaaka janngude faggude ndu ɗum ene addalma anndude wonde e hol aduna mbo nguurɗo e dow mum e holno nguurirta e aduna sabi sa nani nguurdam e nder aduna he ko ngalu faggudu reeni yimɓe ɓe fof firti wadde holno nguurirta e nder on ɗon aduna mi rokkuma exemple pourquoi les loyers de Bamako est plus élevé qu'à Ségou ou Koutiala wima ɗo ko pourquoi sa ari ɗo e Bamako aɗa ndaara suudu to luuɗa ina tiiɗi mais sa yehi ka en walla Ségou en walla Koutiala en donc aɗa wawi tan hebde suudu ujunaji ɗiɗi par lewru firti wadde y a quelque chose ko ɗo joni yiɗi holludema ko situation ngaji e nokkuji gona gooti chacun a son valeur chaque situation a sa valeur nokku fof e valeur mum firti wadde kala valeur gonɗo nokku ko on ɗon mbawata andude valeur muɗum eyyi a jarama a weltanama no fewi nde wonno gandal ina heewi e ko fewti e nafoore jiɗɗen namdade ko a janggui ko fewti a limtiɗo ɗemɗe tati aɗa janggi arabe aɗa janggi français aɗa janggi anglais beele aɗa janggi ɗemgal maɗa neniyal ko wiyete ko fulfulde eyyi seydana jarama mi yiɗa no namnoɗami namdal hono to fadde ɗemgal am taw mi janggani kono noon inchallah o anda namnima tan inchallah en jabboto ɓuranno men ko taw ken jangguɓe pulaar to gonɗen ɗo saabi en nawi ko foti no arabe en nawi anglais en nawi français donc ɗemɗen ɗon ɗemɗe janani kono fof de en jangga en keɓani fartaŋe sa gandi mbawɗen ummade janggude en keɓani fartaŋe janggude ɗemgal meɗen ko gonga kono noon en jejjitani ɗemgal ngal de saabi woni ɗum e nder ɗemɗe ɗe janggaten ɗe ɗemɗe français anglais arabe kala gandal keɓɗen to mbattaten ɗum koye ɗemgal meɗen namnoɗen e nder gande min mbami kono jangguɗo pulaar so welama wima sabi clavier am téléphone am fof ko pulaar eywa e nder no yuynam fof e nder neɗɗo jangguɗo pulaar fof mi ɓaddo ɗum mbeɗa namno ɗum mbeɗa wawi windude lettre pulaar so winda mbiɗa wawi janggude kala kadi gandal pagguimi e ɗe to ɗemɗe jiɗmi watta ɗum koye ɗemgal am eyyi eyyi ko ɗum ina jeeya e kam somi welama wima machallah mi janggani ɗemgal am kono miɗa jogui hen mimsa seeɗa tan wona ha wuuro noon eyyi mi jogui hen mimsa seeɗa wona ha wuuro saabi mbami kono jangguɗo ngal ni mbiɗa santa hen gueɗe kewɗe mbiɗa wawi hen windu mbiɗa so jangga mbiɗa wawi so winda mbiɗa wawi janggu ew kadi e nder gande keɓanmi to ɗe foof mbiɗa watta ɗe ɗemgal am kono noon hanti ko l'homme propose Dieu dispose ko nasu taqaddir Allahu dabbir neɗɗo no miijo lamɗon foddo kono noon ɓuranno men tigui rigui taw ken janggude ɗemgal meɗen neniya beele joni aɗa heeɓi an foy oɗo saaha sa ƴeewi ƴettowo ɗemɗe jeeraniyankoje no janguiri ni ene watta e ɗemgal mum ɗum koye katantagal jeeya kadi eɗen holla kadi aɗa yiiɗi hunde nde beele e nder yiddema aɗa ƴetta gande keddiɗe aɗa watta e nder ɗemgal maɗa beele oɗo saaha aɗa heeɓi ko fewti e janggude ruttanade ɗemgal ma nde wonno fulɓe ne kewi wiide daɗede bonani wonde ko daɗede anda tigui ko daɗaɗo kadi jooɗo wiye ko daɗaɗo eyyi seydani jarama hono ala pulaar mbi ajitade nder suudu tan wiya wonde hande lella ma e dawani ɗum warata lella ma e dawa wadde firti ko wiide tan mami wawa ɗemgal am a waɗani kattatagal essayade wawde ɗum kadi ina jeeya e haalde taw gollani ɗo to gonɗen ɗo à l' instant min pulaar gonmi tan koye janggude ɗum mi accani ɗum koye saabi kala ko mbiɗo foti hutorade putorami ɗum koye pulaar to banggal sona taw ko windude hunde ko wayno arabe walla français en ɗum kam ko ɗemɗe janani kono ko goɗɗum foof mbindami koye ɗemgal kadi rokkuma hen exemple daɓɓe ñande ɗo ko même temps koye mois de novembre he wonno mbimin e nder salle université maître ame goto haali toon mo woni konngol woni famani ngol wingal mo o ko degré golat helmere degré golat joni noon o waɗi ɗum expliqué e français o wi ko quand la richesse est diminuée o tawi woni ngaluma ustima on ɗon mo wiyete degré golat donc o mbimomi monsieur min mo omo kalɗa o helmere n kalɗa nde mi famani nde eko firti degré golade o wi degré golade non darima tan o jaaɗi o wi an ka pullo mbiɓe ko pullo kanko hoore makko pullo eyyi o wimi wonde degré golade firti ko saɗa joguino hunde saɗa joguino par exemple joni e nder ndeɗo hitande aɗa joguino 1 million aɗa mofti e nder hitande arola limtima ƴeewi ha tawi ko 500 000 woni toon firti ko somma waɗi degré goli somma ustima walla ngaluma yarani yesso développani ɗum wiyata degré mo degré goli
eyyi kono noon firtanma ɗum e fulfulde o firtanimi ɗum e fulfulde kadi kemmi hen weltare no fewi no fewi sabi nde o wimi tawi komi pul tan mbimi komi pul e nder ɗemgal meɗen neniyal pular no étudiant ɗi foof wanti ɓe mbaɗi ménagé ɓe jala ɓe mbi wonde pular haaltaki ɗo yo haal français o wi oɗo ko pullu min komi pullu min e wara komi pullu mi famminat ɗum e nder ɗemgal amen kadi o famminimi hen kimmi he weltare tigui rigui ha ko ɗon tawa haɗ machallah a weltanama no fewi ani jaam kadi en beltima no fewi e jaabuji maɗa ɗiɗo lattuɗi ko fewti e ɗemɗe keddiɗe no mbiɗa ni ɗe jangguɗa ha joni e mbaɗan taɗal nguri sen ƴeewi hono Amadou Seydou Ba enen fulɓe ɓe ganduɗa jibinaɓe e dowri mawni e dowri ɓurɗen gawde wonde ko e dowri te eɗen sen jibinama tan so ɓiɓɓe heeɓi duuɓi jeeɗiɗi heynanede wani kerin ko hewani huccinede hay yo janggu ɗemgal makko ala ko haali ha ɗemɗe keddiɗe ko wayno français en arabe en eɗen gandi won mbadde jiiɗen ha tengti to banggue école te an to kalɗa ɗo tan ha ko e dowri eɗen gandi wona e guure mawɗe walla ko nandi e muɗum holko duñma walla hol fartange mo keɓɗa ha mbawɗa an janggude ha tolniɗa tolnumo keɓɗa ngo eyyi a jarama fartange mo keɓmi hen ko go'o kam ko nde tawno neɗɗo koko jiɗɗa tan ɗum woni ko poɗantoɗa hay saɗa poussé ya fa e hunde tawi tan a yiɗande ça n'avance pas firti ko min natmi école miɗo yara e duuɓi 6 e sa gandi natmi école de on ɗon sa ko jignaɓam puustami mi janggo ɓe puusami mi janggo caggal ɗum nde yeehi ha mbaɗmi hade kemmi 6e année wo pinmi tigui kemmi pinal eyyi kadi kemmi e nder ɓerdam yidde jangde yidde jangde saabi en première étape jangde joni waɗi ko 2 étapes première étape o ko an ummu joni a jogui cukalel ma nde nanataguel école de guel yara duuɓi 6 jeeɗiɗi ɗon ha sappo ha sappo ha sappo e ɗiɗi ɗum ko an puusa an tinnato ko an toppitto an waɗata foof ko an fiyata an umminto subaka law janggoy ko an namdoto ɗum an leeli jippude an namdoto ko ƴettu leçon ma waɗ jamma waɗa leçon ma kikiɗe an yilanto ɗum maître à la maison woni jangguinowo galle an yilanto ɗum gueɗe kewɗe nani hen kono so yeehi kayne ha heeɓi duuɓi sappo e ɗiɗi ha sappo tati ha sappo e nayyi ina foti wadde e nder hakkille mum e nder ɓerde mum yiɗa jangde nde saabi kañum ɓeydoto ko mawnude an aɗa ɓeydo ustude mum junngo wona ustude mum junngo to banggal dépasse ustude mum junngo to banggal kalfu saabi ɓiye joni ne ɓeydo mawnude aɗa ɓeydo hersude wiide ɗum wona gueɗe walla puusde ɗum walla wadde ko ɗum ko fewnitaki ɗum firti wadde sino jogori fewde ko nden yiɗata an aɗa usto kañum ne ɓeyda an aɗa usto kalfu ma e muɗum kañum ene ɓeyda donc kañum ne waɗa accéléré an aɗa usto volume aɗa hetta ɗum less mais to kettuɗa less to kadi attention he woto hettu less tan leloɗa wonde ɓiyam dañi to jangga eyyi saabi il faut ɗon kaalen ha laaɓa eyyi to banggal étudiant ji woɓɓe hewɓe nani hen jangde mumen ne booni ala ko woni jangde mumen kadi sona to banggal toppitaka saabi to banggal tubakiri ko dépense hol fartangue dañƴa to banggal tubakiri ko dépense no fewi eyyi o fartangue dañmi hen mi heeɓi hen kam mbeɗa andi hande o hay somi heɓani place to goni saabi hebde place finde heɓa place no yooɓe très haut salaire ɗum way kono finde kewa nayi walla kewa bani ɗum ko arsugo wadde woni muhim tan ko wawde ko janggi ko humpita eyyi keɓa hen pinal keɓa hen gandal keɓa hen ganda ɗe keɓata e ɗemɗe janande mbatta ɗum e ɗemɗe ma kadi ko janggata ko naftorɗa ɗum kutorɗa ɗum mbasa tan an taw sa dayi école wonko janggata toon ko nafoje kewɗe nani toon ko janggata ɗemɗe janande ko foof sa arti a hutorta ko a utilise ɗum kadi eyyi o firti ko sa heeɓi gandal il faut sa wiyama joni rento ɗum ɗo ene booni ɗum keɓɗa ɗum koye gandal firti wadde sa rentima a heeɓi nafoore nde wona eyyi e nder nafooruji keɓmi nde hannde o kam hay somi heɓani e non salaire mbeɗa yooɓe walla ko nandi ɗum place machallah somi yi mawɗo mbeɗa teddini ɗum mbeɗa andi hakkame mawɗo mbeɗa andi hakkame leydi mbeɗa andi hakkame gueɗe kewɗe donc mbeɗa andi goto foof kadi comment on parle avec des gens donc le plus âgé aussi hono kaldirta e neɗɗo ɓurɗomo duuɓi neɗɗo foof no dokkirta ɗum needi totalement e neɗɗo foof kadi mbasa yawtude ɗum frontiére saabi yimɓe mbaadi kono leyɗele ɗe mbaadi ni no leydi fof wadire leydi ndi gonni frontiére ni ko noon neɗɗo e neɗɗo foof woniri frontiére joguiɗa tan koto poɗɗa hadde neɗɗo ɗum noon wadde
ko nden ɗon nafoore keɓi ɗum e on ɗon fartan en keɓi ɗum e jangde meɗen eski a jarama weltanama no fewi en beltima sikki ala en jetti jinnaɓe ɓe ganduɗa kadi ko wonɓe sababu no mbiɗa ni daari darɗe muɗumen lang sibu dawal no mbiɗa ni ko dawi ɗiɗi suka jogui walla neɗɗo jogui dawal gadana ngal ko tinnare jinnaɓe tigui kono mi artiran namal to banggue jinnaɓe saabu ko hunde nde ganduɗa nde mi hewani yiide e fulɓe ha tengti hoɗɓe e dowri neɗɗo hirjinde ɓiɗɗo waɗa fodde muɗum ha ɓiɗɗo o yiɗan hoore mum beete e jinnaɓe holko duñiɓe wadde ɗum beete ɓe janggi hol nafoore nde ɓe jii e banggue jangde an to teskiɗa ha kamɓe ɓe pusma walla ɓe mbawi yerɓidema tigui ya waw kadi ko keɗɗa ko eko nandini eyyi seydana jarama ine jeeya eko daɗi men foof eko tonggui men eko fi men eko lepti men foof ine jeeya eko wasde men janggo ɗum e min somi welama wiya wadde ko ɗum woni e nder miijami ko ɗum woni ko miijimi ko jiknaɓam ɓe miiji ɗum woni koɓe jii wonde ko daɗi men ko koyen janggani ko wadde ko ɗum woni koɓe jii ɓe jaggi ɓe mbaɗi me jangde eyyi to banggal on ɗon fango miɗo wawi jaboradema ɗon a jarama weltanama no fewi e nden ma en gar ko puɗɗiɗa ɓadde ɗo joni ha tengti ko fewti e nafoore jangde beele wonko mbawɗa sifanade en ha tengti an hande dawal ngal gummiɗa e dawal ngal gonɗa wonko teskiɗa wonko jiiɗa an mo ganduɗa ko ɓiɗɗo pullo mo ganduɗa kadi jiɗanɗo hoore mum hayso jinnaɓe jirjini jiɗanɗo hoore mum ha joni ne jogui coftal e banggue jangde eko nande mum hol nafoore nde ɓurɗa wawde sifanade en ene teskiɗa hende mbawɗa hirjinirde yimɓeɓe to banggue jangde eyyi a jarama to banggue nafoore meɗen nde to mbawmi hirjinirde to banggal yimɓe saabi jumol lugu sufia goto arabi wi al ilmu naf'uka ma zimta hayyan wa yabqa laka in zahabta wi gandal nafete saɗa wuuri yadayma kadi sama yi janggo nafoyma toon kadi rutto kadi heddo caggal ma ina haala heddo kadi naftore saabi so jiyande technologie gueɗe kewɗe gande kewɗe ɗeɗo wawata yaltinoɓe ɓe foof machallah jeehi kono noon ko ina heddiɗo ha joni gande ɗen kutore eyyi wadde eɗen mbawi wiide kadi to banggal to arabeɓe yaltinoɓe gande kewɗe e yimɓe meɗen woɓɓe eɗen jogui guindiyanko woɓɓe joomen gande foof joni ɓe godani kono noon gande mabɓe ne keddi ɗon kutore firti ko nafti saabu baraji ne nafti saabu baraji ne hen wadde eɗen mbawi wiide kadi hono arabe o wini wo tufqidu id jahilta wa anta baqi wo tujad wini alimta wa qad fu'ilta o wi aɗa hatte taw aɗa woodi eyyi o wi aɗa hatte taw aɗa woodi hono woni noon tawa nde gurɗa nde an tawa yiyata bindol wadde firti e nder gurdam maɗam ɗon a yiyata bindol a janggani firti wadde an aɗa wawi hattede ɗon eyyi saabi a janggani wo tujad in alimta wa qad fu'ilta o wi kadi aɗa wooda tawa ka jaaɗo aɗa wooda kadi tawa ka kattaɗo honi woni noon tawa ka joom gandal hono mbirumami ni tawa ka joom gandal gonnoɗa tawa ka joom gande naftoji no fewi goppaɗe leñol ma naftoro tawa haysa janggo e janggo na natti yiyede ɗum woni wo tujde ina limta wa qad fu'ilta haysa hattama janggon tawa yimɓe jiyatama kono tawa dardema ina e gurdam par exemple eɗen mbawi wiide to eɗen jogui hono ɓen e nder leñol meɗen pulagu he e nder gurdameje mabɓe wayno Ustu Sabbar en donc Bocar Alpha Ba en e nder gurdameje mabɓe machallah hayso woni e woto Allah yawni ɓe natti ede janggone ɓe kattatake saabi ɓe mbaɗi golle payidinɗe e leñol he ɓe mbaɗi ɓe dokki hen kadi gandeji kewɗe ɗe jogui esprit uji kewɗi wayno Amadou Hampate Ba en ɓen ɗo ɓe natti yiyede ko ɓooyi kono ɓe mayani majjani ha joni gande mabɓe ne godini kutore eyyi firti wadde eɗen mbiyaɓe tan eɗen jettaɓe eɗen jaranaɓe kadi sanande e gurdam mabɓe ko nde ɓe guuri nde ɓe kattatake hen kamɓe ɓe kattatake e nder gurdam mabɓe hono woni noon saabi koɓe yi oɓe bindi koɓe yimɓe jangguɓe koɓe yimɓe hutoriɓe kadi ɗemgal mabɓe e ɗo tan yoni cikkum sa jangui tan hutoriɓe ɗemgal ma e nder gurdam ma an e wawata hattede ɗo eyyi to gande gari tawata kaɗa tuuɗi a jarama weltanama no fewi ceerno Amadou Ba on guura cella en gartan seeɗa ko fewte an foof e janggude ɗemɗe ɗe ganduɗa taw ko lahotoɗe eko nandi hen e oɗo saaha hol nafoore jiiɗa e janggude e taw ko ɗemgal mum taw gande ɓe foof jangguirɗa ɗum koye ɗemgal ma hol nafoore jiiɗa e on fannu eyyi to banggal janggude gande fo e ɗemgal mum
ɗum ko ma e wawa fabrique de gueɗe kewɗe sabi ɗum kam jarani ko aɗa ƴetto gandal e ɗemɗe janane ha mbatta e ɗemgal ma an déjà keɓɗa ɗum koye ɗemgal ma sabi sa janggui ɗemgal ma gande kewɗe nani hen koye ɗemgal ma gue jittata ɗum sa yiite ɗemgal ma wadde aɗa wawi taajide cara e ɗemɗe goɗɗo pour que ha mbawa yajirede sabi sa woni ɗemgal gotal ka neɗɗo goto sa woni ɗemɗe ɗiɗi ka neɗɗo ɗiɗi ka yimɓe ɗiɗo wadde eɗen mbawi wiide hono ɗen ɗon gande eyo koɗe nafoje no fewi fewi to banggal ɗemgal ma sa janggui ɗemgal ma e joguima hen gande ɗum ko nafoore nde gandanɗa hoore ma nde mayata majje taw kadi ma gaddoɗa naftu fof ko leñol ma kadi mbiɗa sikkini ko neɗɗo kala ko mbawɗa wonde nafo fof sa nafa leñol ma ala tan ko gassi wadde ñagoɗe jomiraɗo subahanahu wa taala nde étudiant ji janggoɓe fulɓe ɓe fof ndeɓe tinnoto kadi ndeɓe toppito leñol ngol saabi neɗɗo dañata ko ɓuuri leñol mum kala ko mbawɗa wonde sa woni président walla ministre walla kala ko mbawɗa wonde so tawi woni a yejjiti leñol ma an tan ala ko goɗɗa so tawi woni a yejjiti ɗemgal ma an a wodani saabi ɗemgal ko kay woni wonki leñol firti wadde sa andi ko ɗemgal woni wonkiki wadde so wonkiki iwi tan ɗemgal ngal yahat wadde firti ko jaggaten ko wonkiki ko woni wonki ɗemgal ngal saabu wiyeteno ko anduɓe yo keewe leñol eyyi so tawi anduɓe foof goni hay so tawi jeeyama e leñol jalti leñol ngol firtorani leñol ngol tigui walla exactement eyyi jarama weltanama no fewi guura cella no fewi kadi en beltima no fewi kalɗo ɗo namdal men wima ko hol waylo mo teskida hande o to banggue rendo men ha tengti e rendo fulɓe to banggue jangde sabi eɗen gandi jangde hayso tawi hande en ɗen nimsi eɗen gabbano hanki ɓennuɗomo ɓooyani wonde en nanguirani no foti ni nanguirede ko ɓuuri hewde kewɗen tan ko so ɓiɗɗo jibinama ko alqouranil karim o komo heeɓa fof ko toon ko heɓata fof kadi ko toon te eɗen gandi tigui rigui ma wood ko heeɓi toon kono kadi o yondikinto toon o wawa yaññade kadi o yiɗata ko goɗɗum ko heddi ko oɗo saaha eɗen duka yimɓe en janggani te ɓooyi dukede mbeɗa sikki hande e nder temedere fulɓe sa joƴƴini 90 ɓe foof dukata ko en janggani beele en janggani o oɗo saaha gonaɗo woni waylo mo teskida yimɓe ɓe ɗon foof 90 e nder temedere foof 90 ɓe aɗa teskiti naati e waylo gam abbanade jangde woni no mbiɗen ni andude koko daɗa abbo hen walla ala ha joni ken joniɓe tan eɗen kaala taw en mbaɗani gollal ngal to banggue waylo eyyi machallah Oumou to banggal on ɗon fannu eɗen mbawi wiide hande machallah hande kala to garɗa eywa ina haasi tawa ɗon duɗal jangguinirgal guila e cuuɗi école aji hay ko nande ɗum kono noon ɗum fof wadde noon kadi to batu fof tawɗamo jooɗi tawata mawɓe ko ɗum kalata wadde firti so yeehi ha yettima degré ko mawɓe ko kamɓe ko ɗum tan ɓe jewtata sa dani eɗen piya eɗen kaɓɓa tan koyen janggani sadi wadde firti ko gewten ɓoggi tan kone jangguinɗen mawɓe ɓe mbaɗa sensibilisé e nanude sukaɓe tigui e nder école min hande kay e nder yiyandam saabi ene woodi guure kewɗe e nder diwnuji amen to e arata hen tawa mbasa hen taw école no garata e wuuro tawa école o watte ko porta ko 120 élèves firti ko wuuro woto so wawi nanude temedere e nogas suka janggo wadde firti gonɗon wuuro e ɓen kam lenaji ɓen ko fuɗɗiɓe yiide nafoore jangde wadde ɗen mbawi wiide woni koye arde kono bientôt kadi no ɓaadi inchallah nde tawno woni bone tan ko daɗede wasɗa andude ko daɗa kono sa daɗama tan ha gasi an andi min komi daɗa tan firti wadde aɗa heeɓi andude ka daɗa aɗa wawi dagade keptoyɗa wadde firti mbiyeten tan ko yo jiknaɓe kadi tinno e sukaɓe ndeɓe nanat sukaɓe école aji ndeɓe nanat sukaɓe école aji enen fina tawa meɗen ɓuurani ɗum sen pini tan ko neɗɗo so heeɓi duuɓi jeegom jeeɗiɗi tan ko ɗum woni ko nannate ko ɗum woni ko ganduɗen eyyi kono noon to banggal école gani joni ko monɗo ko noon yaari aduna o ko no woni changedi kadi sen en tawi wonde janggude école o kadi ko très important saabi ko toon keɓata gande payodinde toon wawata hebde wawde naftude leñol ma e wawde kadi daranade leñol ma ha wuuro eyyi ɗum noon eɗen mbiya jiknaɓe nde ɓe tinnoto ɓe goppa sukaɓeɓe mbawa janggude kadi ɓe mbawa toppitade eyyi a jarama weltanama ɓe mbawa toppitade ɓe ma en gartu e oɗon fannu wa haali ɗo joni nde ɓe tinnoto nde jinnaɓe ɓe tinnoto e sukaɓeɓe ɓe gacca ɓe jangga te kadi ɓe mbawa toppitade holno sukaɓeɓe mbawata toppitorede ha mbawa janggude eyyi
to sukaɓe mba toppitorede andi joni enen fulɓe joni no woodi hunde wotere ɗen mbaɗani ɗum ɗisiwade kono aada men ni jagga cukalel ma tan nawana ɗum ceerno ɓuurani ɗum ko adan ceerno ɓuurani dokka ɗum ceerno jaaha goppa ɗum to ceerno so ngel ñawi so ngel heyɗi so ngel hooli so ngel ko wawi ngel hebde foof hakkude maggel toon e ceerno duuɓi ɗiɗi tati a yiyata cukalel a yiyata a yettota ko ceerno a nelata watta e dar kadi foti ceerno mo garɗa ɗum o ceerno ko joom galle ko joguiɗo ɓesgu en plus gaddanɗa addanani ceerno jawɗi gaddanɗa ceerno ko fotino neɗɗo firti sa addani ceerno neɗɗo ko fotino neɗɗo wadde poɗɗa wawde wallude ɗum kono jogori neɗɗo saabi jogade neɗɗo ko fotino fittade wona hunde wiide wadde eɗen mbiya jikinaɓe meɗen ndeɓe toppitto sukaɓe wonɓe duɗe ɗe duɗal kongal wawi won foof so won tubakiri so won ɓuura kono ɓurde wawde wadde civilisé koto to banggal tubakiri to saabi tubakiri ndi wawa yaade gaga toppitaka e kono noon kadi koɓe mbaɗata kadi ɓe cukalel nawe tan woppide e ceerno ɓuurani ko ɗum kadi ɗum ene jeeyaka haɗi sukaɓe janggo saabi sa ƴeewi sa nani temedere cukalel nder duɗal ɓuurani ɓe toppitaka haydara e nder duuɓi jeeɗiɗi jeetati ko dursata e maɓɓe diwata yimɓe 40 yettaka hay 50 firti heddiɓe foof gontata tan ko yimɓe ɓe peewani ɓe keeɓani janggo normini e firti wadde ko dépense o il faut que dépense o jogui saabi sa addani neɗɗo il faut kam daña ko mballuɗa ɗum kadi no wona haydara eɗen mbawi machallah eɗen jogui saabi sa yeeyi nagge ma woote 50 ujunere CFA walla 50 walla 50 a itti kalis o e rokki e addi ha yettima ceerno e rokki ceerno ma soode sac maaro ma soke en bidon nebam ma sodan hen cukalel ngel koltu cikkumi kay e nder hitande cukalel ngel ɗum gotel kay wawa ñamde ko foti ko ɓuuri sac maaro wona firti wadde a joganima ɗum ko wonko ustanɗa ceerno noon wona on goto addana ko ha heewi ko fottino ko ɓeene wadde ceerno noon ala sago e a wawa addanede kadi yimɓe mbiya tan yo jooɗo yo janggo mbasa ñaama mbasa yiiloyo ko ñaami firti ko ɗum ene jeeya dépense o ene jeeya ko haɗi sukaɓe janggude en potiri jangguirni kono so woni no nanirte duɗal ɓuurani woni so woni no ko noon woni toppitoriɗen tawanno hande machallah ken premier ken numéro 1 e monde o foof kono noon ɓe nanirani fof wona noon ɓe toppitira eyyi kono noon en tubakiri ndi kam ka toppito tan walla sa toppitaki yahata eyyi ko aɗa toppito tan sa toppitaki yahata eyyi to banggal ɓuurani toon noon ɗo wawi addande ɓiye ceerno goppa ɗum ɗon won ɗon duuɓi ha ɓooya eyyi hanti ko noon tanti eyyi kono noon wawa yaade gaga toppitama ɗum noon ɗumen mbiya jiknaɓeɓe ndeɓe toppito sukaɓe wonɓe duɗe ɓe duɗal kongal wawi won foof déjà en mbi to tubakiri to kam toon wawa yaade gaga toppitaka eyyi to banggal noon to ɓuurani to toon noon kadi yoɓe toppito sukaɓe jarama joni to banggue tubakiri wawa yaade taw toppitaki to banggue ɓuurani kewɗen tan ko addude ɓiɗɗo beddoɗen ɗum wadde sen ƴeewi eɗen gandi ko neɗɗo kala ko mahiɗa e mum haysa eggi a naate goɗɗum ɗum ko ndiɗon mbaadi tan jirata saabu sa ƴeewi yeeru so tawi a fini ana woni ɓiye ceerno a yeeƴaki e makko a ƴeewani so ñaami o yari te ɗum ɗon foof haysa nawi aɗa hanno ruttade ƴeewa e makko beele mo selli saha puƴƴota ko janggo ko way eɗen gandi so rentaki beele a jogaki kulhuli so tawi hande o waylo mo jogui ɗen e hucci waylitade ɗe jiiɗa janggude gande tubakiri e ko nandi hen beele a jogaki kulhuli ma en ɗiɗon hutteji beele wa en ɓortude sabu eɗen gandi wona lorde suka o tan wiya ɗum ya janggoy ñammina ɗum wiya ya janggoy woni toon eɗen gandi wonko heewi hay ko jangguinoɓe ɓe basito en mbiya en kala saaha neɗɗo ne haani arde ƴewto ɓiɗɗo o so tawi ene jangga walla goɗɗum beele a jogaki kulhuli no gonnuno ɗen ni saabu eɗen wayni ere aada ene tiiɗi waynude pullo e aada ene tiiɗi beele a jogaki kulhuli no gonirɗen gudde qouran ɓe ni en so tawi hay sen pelliti waylade ɗen jaa école aji beele wona noon jogorɗen waylorade eyyi seydi an en ñaguima jomiraɗo subahanahu wa taala joom baɗe bawɗo nde waylata nde kadi newnanta jiknaɓeɓe kadi soɓe mbakalti sukaɓeɓe kadi e jangde tubakiri ndi nde mbawa toppitade saabi toon yahata kono to banggal kulol meɗen ala sago en kulat saabi waylude e woppude ko wowno ko hunde tiɗde ko feewi eyyi kono noon to banggal tubakiri ndi c'est déjà so'n ƴeewi tan tawi woni tan sa waɗi essayé tan a tawata yahata voilà firti wadde ko so way kono ngallade ɓokki ni
darata ko tan peroɗa ɓokki aɗa ndiyata eyyi firti wadde ko sa gowɗa to ko weddade ɓiyatanta ceerno sa itti ɗum toon artiri ɗum tubakirta ma e nder systéme sociaux o ma hollumo wonde yahata to no wano ni eno gani ko différent wadde e waade ko différent ma heɓani hoorema andude no to wayni eno ɗo ni wona goto wadden ɗo wayni potmi ko waden ɗo wayni belami wawa wadde oɗo no ɗo wayni afamide wadde mbiyaten tan ko hayso woni jiknaɓe ko ɗum woni koɓe gowi toon soɓe guitti toon cukalel ɓe gartiri ɗum to banggal tubakiri gade kono e maɗe keɓ andu tigui tubakiri ndi wawa yaade gaga dépense il faut jomum waɗane dépense caggal ne mbasiɗa jiknaɓe e guel jangde foof nde wonno so wiyama jangde nawri foof kadi enen par ce que kala ɓe kalɗen jangde eɗen gandi wonno pullo kañum eɗen mbawi wiide din l'islam ɗo ari nde tawde ɗum tan ko hen din l'islam ɗum wonde ari nde gueɗe kewɗe enen en tampani wonno en qur'an tiiɗi dinen tiiɗe men qur'an tiiɗe men so wiyama gandal tan gande ɗe fof ko ɗe gande kono enen ɗe gandi qur'an ɓurɗen wawde nanguitade caggal nde mbasiɗa ɓen jitnaɓe ɓen jiknaɓe hol wasiyama e ɓeɗo seeren ɓe eɗen gandi kadi ɓe kamɓe ɓene won aada moɓe tawi ɓe tawa eɗen gandi aada tawaɗo o enen foof ndendimo neɗɗo ara weddema ɓiyum tan yaaha wiyatama ɓiɗɗo ne foti ñamde ne foti yarde walla ne foti wadde ndani eyyi seydana jarama to banggal hono sernaɓe ɓe jangguinoɓe sukaɓe addanteɓe sukaɓe tan goram ka ene deƴƴa jagga sukaɓe no mbadda e sukaɓe no mbaddiri sukaɓe foof no mbaddaɓe kam no gurdiriɓe ene kolliriɓe diine Allah eɗen jettaɓe eɗen jettaɓe no fewi kadi eɗen mbiyaɓe nde jomirawo subahanahu wa taala newnantaɓe moƴƴere e kadi nde rokkataɓe ɓesguji moƴƴi mbawɗi lomtade mbawɗi kadi janggo kadi holloyde sukaɓe woɓɓe men kadi aɗo kadi holloydeɓe diine eyyi to so on ɗo fannu yawti hono to banggal fulɓe ko hersoɓe tan ko joom en gacce sa yi pullo tan a wi joom gacce sona ɗum sa yeehi to jaggui ɓiyata nayi ɗum to ceerno capato dembi a yettini ɗum ceerno capato a weddima ɗum ɗon fokkiti yeehi nde timmata lewru ceerno arani a neldani ma ceerno capato on nodde wima an ɓiyama guppuɗa ga ko ni de fawni de walla ɗum heeɓi ɗum walla ɗum heeɓi ɗum il faut que wadde daña ko mbaɗɗa wadde sa yi sernaɓe ɓeɗo ne mbatta ɗum provoqué mbiyata jignaɓe haydara nde ƴentu tan ko gacce sabi e ndimagu kadi kono noon ɗum fof wadde noon eɗen mbiyaɓe kadi ndeɓe tinnoto kadi e sukaɓeɓe kono so neɗɗo addana ko foti no neɗɗo addana koko heewi kadi addanama foof sabi ko neɗɗo woni foof eyyi kono noon soɓe gaddinama sukaɓeɓe kadi ndeɓe tinnoto sukaɓeɓe kadi no mbawa janggude ndeɓe tinnoto sukaɓeɓe addoto tinnade kamɓe joni ɗo addoto tinnotoɓe koɓe tato addoto fof tinnade la première étape ɗum ko jiknaɗo joom cukalel eyyi joom cukalel jibiɗo cukalel on addoto tinno en première étape deuxiéme étape addoto tirno ko ceerno gaddanaɗo cukalel ngel troisiéme étape reftinta hen tinnade ko cukalel baɗaguel ɗon ngel sabi wonto étape aɗa waɗe taw on ɗo sa an andani ko tinnade firti kaɗa yaha tan aɗa arta mais wonto étape kadi aɗa heeɓa a foti andude an mbaɗaɗa koye diine Allah mbaɗɗa kadi koye lawol cuɓolngol ɓurolngol ɗum diine islam nde keeɓa kadi an kadi darade tinnade kadi andude koye ɓuural ma ngal mbaɗaɗa andude kadi ko jiknaɓe ndewi caggal ma kadi eyyi nde sernaɓe kadi mbawa to tin e tinnade sukaɓe hol waylo mum seeranɓe poti wadde beele sukaɓeɓe caɗele mumen no gusto eɗen gandi haali ɗo mbiɗa so tawi suka ari ko ñaamo ko jaro gueɗe makko foof ɓe cellafi cellal makko ko nandi hen jinnaɗo makko yeeƴakima ɗum ko ceerno wajibo darto hen ko ñeemi joni hol waylo mum seeranɓe kaani weddade ɗa gacce ƴeewa ko wonata ko nde wonno fulɓe mbi yo Allah dandam yo Allah rokkam so ardi ɓamata ko yo Allah dandam eyyi seydana jarama to banggal ɗum comme déjà mbiɗen ɓe mbasa hersude andi fulɓe ne kewi gacce no fewi so woni min to banggal idée am sabi tugi ko mbi chacun a son idée chacun aussi a son vision goto foof e yiyan ɗum goto foof kadi e miijo mum kono min to banggal yiyandam sernaɓe poti ko wiide jignaɓeɓe ndeɓe mbawata toppitade sukaɓeɓe ene foti hanirde sabi neɗɗo kamɓe andi kamɓe foof eɓe gandi e sa addi neɗɗo ko ñaamo ko jarowo ko ñawowo ko mbaɗo foof wadde firti ndeɓe mbawata provoquer jignaɓe kadi ne mbawata joganade sukaɓe dépense ɗum ine jeeya e ko wallata sukaɓe no janggiri sabi so woni dépense mabɓe ne joga e walla kam hayso wona dépense mabɓe ne joga parfois par lewru foof e nder lewru walla lebbi ɗiɗi foof aɗa ara joyniɗa ceerno waɗa guittoɗa dokkuɗa ceerno ma wel ceerno en plus kadi ma ceerno ɓeydu kadi janguide ɓiya en plus kadi ma ceerno ɓeydu toppitade ɓiya on ɗon gonɗo ɗon eyyi
a jarama weltanama no fewi guura cella ko juuti kadi en beltima ɗeɗo haalande maɗa fawodinde ha tewde jangde nde wonno ko jangde e nder gurdam min gandi feccere gurdam neɗɗo ko jangde nde wonno nde joni mbaɗo yidde nelaɗo rasul sallam nde o wi ɗum ko janggo wadde nden noon a jarama yo Allah heeɓe moƴƴere e ngal ɗo namdal men ko a ɓaaƴi ɗo sen ƴeewi ko fewti e tinnare suka saga nde kalɗa goto hen foof fodde muɗum alnangal ɗo gandal alnangal ɗo gandal banggue kamɓe yimɓe janggoɓe on janggoɓe guila e janggoɓe qur'ana janggoɓe français janggoɓe arabe janggoɓe pulaar ɓe jinnaɓe muɗumen batti e jangde ɓe e hol tinnare walla hol wasiyam kuccinta e mabɓe e banggue tinnade ɓe poti tinnade haaɓe mbawa tigui rigui e artirde ko jinnaɓe ɓe e paaliti e mabɓe seydi Ana jarama eyyi ngal ɗo namdal mbiɗa yiɗi namdede ngal no fewi kadi mbeɗa wiya sukaɓeɓe ndeɓe tinnoto ɓe mbawa tinnade koɓe mbaɗa ko saabi ɓuuri jasde foof ko saabi fulɓe mbiyata meccal ɗigga ganaka yowmu il faut ko neɗɗo waɗa ko il faut yo ɗum ɗiggu meccal ngal tawngal yawakima tawngal ala ema hakke ko meccal mbaɗaɗa jangde ngal janggu tigui woto natir hen miɗa hen walla mi ala hen naat hen tigui rigui jangga ɗon ko goho ɗimmel meɗen eɗen mbiya sukaɓeɓe eɗen dokkaɓe ɗo ete hono woni ngal ɗo gandal gande meɗen keɓade to banggal loko suufiyaji o wi ida atlayta sibaka billahbin wa najdin wa asta julusika fil kibri wal julus wajibatun ida kubirta wa law mitta qabla al kibri wasta madatika fil qabri c'est bacci ɗum e français oyi ko lorsque tu consacres ta jeunesse à jouir de la plaisir de la vie lorsque tu consacres à jouir du plaisir de la vie tu as détruit tu as sacrifié ton avenir, tu as détruit ta future retraite lors de ta vieillesse. Car la retraite est obligatoire dans la vieillesse. Qu'il t'arrivait de disparaître avant la vieillesse, tu sacrifies à l'ondela. Oui, oui, mais donc, ils ont attrayé ce pas comme il a bien dit. Oui, ça va dire chuka ma faut fijirde. Ça va dire chuka ma faut ana jangan ba tan ko rewde gede aduna e kanande den don gede. Wasto juluske fil kibri o ya bonni jonde man sangane de mawnuɗa janggo sa woni e nder cukagu ma fof mbaɗɗa ɗum koye fijirde ko yenane ko manggu ma bonnata sangane mawnuɗade wasto juluske fil kibri wol julus wajibatun ida kubirta oyi paama kadi jonde ko hunde wajibani hunde fonde so sangane mawnuɗa sa mawni tan jooɗoto poɗɗa joɗade fof jooɗoto firti wadde woto bonnu cukagu ma sangande woto jongu woto bonnu jonde ma woto bonnu manggu ma jonde ma ne keɓata joɗade sang cukagu ɗum bonnata ɗum ko sangande cukagu hono bonnirta ɗum rewde gueɗe e aduna rewde fijirdeji mbasa janggude wol julus wajibatu ida kubirta wi jonde ko hunde wajibani so neɗɗo mawni tan jooɗoto walaw mitta qabla al kibri wi hayso jomum ruttima jomum hayso jomum maayi hade muɗum e mawnude sabi neɗɗo wawi mawnude cukagu e nder cukagu ma sa mayri cukagu so tawi woni koye fijirdeji ndewnoɗa o wi wastama datika fil qabri o wi a bonni lelorde ma a bonni lelorde ma to lakar to sabi an déjà ponnoɗa ko fewnude cukagu ma moƴƴina manggu ma taw sa maayi janggo tawya ko moƴƴi kono sa woni e waɗi cukagu ma fof fijirde janggani walla gueɗe keɗe tan ndewɗa yanane bonnata ko jonde ma sangane mawnuɗa e so woni kadi hay sa maayi hadema e mawnu hadema e mayri cukagu kadi a bonni lelorde ma a bonni kabri ma ɗum woni ko wiye français ko oui lorsque tu consacres ta jeunesse à jouir des plaisirs de la vie tu as sacrifié ton avenir tu as détruit ta future retraite lors de ta vieillesse car la retraite est obligatoire dans la vieillesse qu'il t'arrivait de disparaître avant la vieillesse tu sacrifies à l'au-delà o ya bonni lelorde ma to lakar janggoto ɗum noon eɗen mbiya sukaɓe ndeɓe tinnotoɓe mbasa rewde kecceje ɗe ndeɓe tinnoto ɓe moɓɓo guite maɓɓe ɓe dado kadi ɓe daro haɓe tiiɗo ɓe mbasa ƴewde aduna ndeɓe jangganta janggo ndeɓe jangganta kadi leñol ngol ndeɓe jangganta koɓe maɓɓe saabi l'ilmu huwa nafu kama dimta hayyan wa yabqa labuka in dhahabta gandal nafete saɗa wuuri tan sa maayi heddo caggal ma firti wadde mbiyeten sukaɓe ko wotoɓe mbiyeten tan ko yoɓe tinno ɓe mbasa nawdude kecce e jangde ma mbasa kadi wadde cukagu maɓɓe fof e fijirde ɓe tinno ɓe jangga ɓe tinno kadi ɓe tinno e saabi ko mbawata fewnude cukagu ma fof ko pewnirta cukagu ma fof ko mbisata ko manggu ma pour que sa mawnoyi mbawa jooɗo mbawa nemade mbawa ɗum fof watte ko cukagu ga ɗum noon wadde yo tinno cukagu he
ɓe mbasa rewde kecce ɗe. jarama weltanama no fewi e ngol ɗo jaabugol patam lamigol Seydi Ba en beltima no fewi e hol wasiya maɗa ko fewti eɗen gandi hande ha joni gonɗen ko fewti e jangde no mbiɗen ni jangde en heewi fannuji sen teskima to banggue leñol ngol ko ɓuuri hewde en janggani métier en janggani ɗemɗe en janggani ko wiyete ko kadi métier e ko ɓuuri hewde so tawi en keɓani e banggue ɗanngal en gaynani en ɗannaki tan so renta ko lelde ɗum rewi en ɗumno en janggani métier ko ɓuuri hewde e meɗen hay ene ɗanno ronka ko fewti e gollal walla ko nandi hen lelde ɗedda ko hol wasiya maɗa to banggue leñol ngol nde janggaten dendagal ɗemɗe kono kadi nde janggaten métier e Seydana jarama ɗon mbeɗa wawi widema ko meccal rimɗinto gorko saabi sa yi a ɓornima wutte mo jiɗɗa a gollu sa yiɗi a ɓornima faɗo mo jiɗɗa e naati bitik tan e hawre faɗo mo jiɗɗa ko gollal firti wadde sukaɓe kadi deɓe mbisata goto fof jogo meccal aɗa andi ko boni tan ko guyka ko meccal boni hen tan ko guyka kono kala nde ko meccal kongal wawi won saabi un philosophe goto René Descartes ko italien o wi wonde président ndu kolowo pine mobile aji walla pousse ina ɓuurama président hono woni noon par exemple joni an umma ƴettiɗo e oto ma machallah aɗa fayi ñooro leydi moɗon ñoora aɗa hottoon congé e wayi ha nder ladde to Allah waɗa pine oto ngo fusi ɗo on joni hombo poɗɗa ɗon noddude noddata ko asimi walla noddata ko rabartere wona ko kolo tawma ɗon asimtawatma ɗo firti ko wadde o yiiɗi wiide tan ko gollal woni foof kadi kala gollal jagguɗa jaggu tan ha tiiɗe par exemple min mi woni kolo paɗe an woni chauffeur oɗo woni goɗɗum an gonɗo chauffeur ma ya Sénégal gaddoya marchandise walla jaaha Mauritanie gaddoya goɗɗum min kolo paɗe o mami yirlo mi hawra e patron ngaji paɗe mumen tunimi mi socca nafa ɗumen an gaddoyo marchandise ma nafa yimɓe firti ko goto wawa goto moƴƴo ko Allah tan goto foof goto foof dañata heedi goto foof to aɗa wawi hedde mécanisme walla keeda ingénieur walla keeda entrepreneuriat walla keeda quelque chose fabrication d'usine walla n'importe quel woni bon tan ko lelde tan boyi ko lelde tan ko gandumi ko so neɗɗo lelima e o tan yo yenani waɗi fenade e so neɗɗo darima tan dadima andu ko gonga waɗi eyyi jarama a weltanama no fewi guura cellako juuti en beltima no fewi ko wona ɗum ko en gartan e wasiya ha tengti e konngol men cakkitol hojomaji ɗi nanguiri en juuri e hol wasiya mami joguiɗa ha tengti hande e leydi men ndi saabu ha tengti an mo ganduɗa ko jangguɗo ko fewti e faggudu neɗɗo janggo hande o ko fewti e faggudu kañum janggatte koko fewti e leydi ko kañum kadi woni ɓerde leydi saabu eɗen gandi ko faggudu jogui leydi e oɗo saaha hande gonaɗo holko mbiyata ɓiɓɓe leydi e Mali e ha tengti saaha gonaɗo joni o kadi hol wasiya mo basiytoɗa laamu e leydi Mali eyyi Seydana jarama mbeɗa wasiyo ɓiɓɓe leydi ndi ɓen gadortoɓe ɓiɓɓe leydi meɗen Mali mbeɗa wiyaɓe yoɓe tinno e nder situation mo ɓe goni o ndeɓe mbawata muñde situation saabi déjà ko en mbaɗama situation ino sédure no muusi kono noon ko population wawata rendude muña anda kadi ɗum ɗo koko jomiraɗo subahanahu wa taala fawi meɗen hande oɗo saaha kadi iwe dow saabi so woni yimɓe population heɓani muñji yenani l'inflation ngabbata men e kowoni l'inflation prix ji gueɗe kewɗe monta e kalisaji ɗi jana ko nande ɗum e récession en e gueɗe fabriqueteɗe kulle ñamateɗe nder leydi basen yurmodirde firti wadde mbiyami ko ɓiɓɓe leydi ɓe yoɓe tinnodir ɓe jurmodira ɓe ballodira nde mbawɗen iwde oɗo situation mo gonɗen saabi leydi ndi hande ndi ñaagui duwa on fewi kadi gonɗen koye nder gaska so welama wiya eyyi hono woni no gaska ka noon toon waɗi nguleki no wuuli no hiiɗi wadde firti ko wonɓe nder gaska ɓe ko ɓe muñata hoɓe woni wonɓe nder gaska ɓe population firti ko population ɓe muñata kamɓe lamɓe men machallah kamɓe so woni hay so ni ko eɓe poti muñji gonga kono noon ko eɗen koye men eɗum mbaɗi muñji eyyi so to deuxiéme wasiya ngadam ɗimmal ɗo panami koye leydi meɗen Mali e laamu o mbeɗa wiyaɓe kam yoɓe tinno ndeɓe kawrete nde tawno un économiste goto wi oui les échanges doivent être la règle entre les deux nations oui gostodiral wonata ko règle hakkude leyɗele ɗiɗi min mi adda gawri a gadda maaro gostodiren so woni leyɗele ɗe taƴimama leydi wawa yaade caggal leyɗele diwan wawa yaade caggal diwanuji wadde firti mbiyeten ko mieux que rien de mieux que la solution
kadi yo tinno nde ɓe keɓata solution nde ɓe mbaɗata kadi ɓe kawrat hakkude maɓɓe leyɗele meɗen hoddiɓe meɗen sabi ɓuuri jasde fof walla ɓuuri bonde fof ko waddude kabdiji walla taƴodirde koddiiji muɗum ɗum wona hunde moƴƴere wadde eɗen mbiya ɓeɓe tinno nde ɓe mbawata hawrude leyɗele keddiɗɗe nde population kadi wawata wurde no yiɗiri eɓe mbawata wurde tawa ɓe keɓani probléme économiste sabi oɗo saha joni no gonirɗen ni ɗum so woni population tinnaki tan probléme économique natat leydi ndi jarama weltanama no fewi en beltima ha tengteɗo to men mba ɓiɓɓe leydi ko fewte prix ji hande sen ƴeewi ko wayno sosoɓe fof tawde koko codno marchandise ha heewi no joƴƴini kono noon ko leydi ndi hiiɗi ko miijota ko hen ɓiɗɗo leydago miijota ko hen jurum kono darata ko montinde prix gam keeri koko gudda nden noon en mbasimaɓe no mbiɗa ni wasiyama oɗo ko wasiya pawdinɗo nde ɓe mbawata famde leydi ndi kodi wawi wonde foof ko leydi moƴƴe kadi wata aji ɓe mbiyene bonna kadi monodirene ko henen jarama hol konngol maɗa cakkitol taw ko mbaynimo mbawa kadi waynorade yimɓeɓe e woni wasiya maɗa e dendagal ɓiɓɓe e fulɓe gonɓe e dendagal aduna o hande dariɓe gam taƴƴi mbaccumaɓe gam salade yawari ha kadi e jooɗiɓe ɓe tinani ni weeti hol wasiya maɗa woni konngol ma cakkitol mbawa waynade e saabu hojomaɗa eyi seydane jarama hojomaɗi jaggrima junggo kono hono no mbawaten wiide tan ko hono ɓesguji pulagu wonɓe e windere nde fof eɗen beltaniɓe kadi eɗen ñaganiɓe gueno moƴƴere eɗen mbiyaɓe kadi nde ɓe daroto ɓe dardoɓe tinno sabi neɗɗo ko hunde ko ma wula tan nde ɓuuɓ eyyi firti wadde ko oɗo saha mbo gonɗen muɗum o walla ko sahagam ko saha nde gonɗa mbo poɗɗa gollude o mbo poɗɗa fewnude hunde tinno fewndu pour que janggo taw keɓano jooɗuɗo lesa mawni esa kadi en plus tawa kadi hay sa yiyaka taw no heddi caggal ma firti wadde ne mbiyete ɓiɓɓe leñol ngol foof nde tinnoto e leñol he machallah kono leñol ngol machallah en kulani saabi eɗen jogui machallah dariɓe dadiɓe kono noon ha joni kadi eɗen mbaɗa sensibilisé wonɓe lesɓe machallah so wona ɗum leñol fulɓe ngol ko leñol jaltingol esprit uji jaltingol uji opérateur uji économique e ko nande ɗen ɗo gueɗe ha heewi kono noon ha joni ko kaldaten ko jeunesse wonɓe lesɓe mbiyeten jeunesse o ko yoɓe tinno kadi ɓe mbasa jasde soɓe gaari kadi yoɓe tinno ɓe dardo ɓe daro ɓe woɓe mbawa toppitade leñol ngol eyyi so ɗum yawti en calmini mbo ina yiyaɓe Pinal TV kala kadi en beltima no fewi gorgol ummo en beltima no fewi eɗen ñagono bandiraɓe musidɓe tedde e moƴƴere eɗen ñagono kadi kala mbo ina golla e Pinal TV kala mbo ina gollolo tuggama ko bambarague addi pulla addi ceɗɗo kadi eɗen ñagono ɗum gueno moƴƴere eɗen ñagono ɗum balɗe juɗɗe battane moƴƴe kadi eɗen mbiya moɗon nde tinnon ɗon onen koye moon nde tawno wonta keɗɗon to keɗɗon ɗo ɓuuri tidde nde tawno ko il faut jogoɗon softere il faut kadi jogoɗon courage à tous les temps eyyi ɗum waade noon eɗen mbawi wiide wassalam en calmini bandiraɓe kala jarama weltanama no fewi Amadou Adama Ba kadi en beltima no fewi e ɗiɗo konngudi patamlaɓe sinno ko saago men ko ɗo tan kireten kono noon hunde fof ne jogui to fuɗɗi kadi ne jogui ɗo haaji kadi en beltima hen no fewi kadi min beltanimami kadi dendagal golloɓe Ayaw Pinal TV kadi e yeeɓoɓe mum kala beltanimama kadi calminima kadi calmitimama kadi jarama yo Allah yooɓe moƴƴere kadi en beltima en calmini dendagal yeeɗiyankoɓe Ayaw Pinal TV kono kadi en calmini ɓen sagataɓe worɓe dariɓe ha Pinal TV wawi wodde kono kadi en calmini ɓen ɓe ganduɗa hande ko dariɓe ɓe ñamani jarani pourtant yo leñol ngol ɓamto kono kadi en mbi kadi yo jaam Allah addu jaam e nder leydi meɗen Mali ndi ittana en ɗeɗo caɗele gonaɗe e rafi kawral gonagal gam hoorema rasulillahi sallallahu alih w sallam kadi en calmini dendagal ɓesgu malinaɓe kala ɗo goni e windere nde kono kadi en calmini kala ɓesgu fulɓe ɗo goni e windere nde guila e ɗanniyankoɓe ha e wonɓe e leyɗele mumen ha e wonɓe e guure muɗumen kadi yewtere meɗen Pinal e gandal hande ko ɗo haaji kala ko fewnitaki on dardama yaafoya nde wonno eɗen kewi wiide wonko ɗaate ɗemgal kaalowo taw eɗe herjeni furkettoɗo wadde jombani wodaɗo perguitiɗen kono noon kadi wonko welata ene furkettoɗo taw ne ñaade ɗemgal kaalowo kala ɗo perguitiɗen eko fewani hen en dardi bandiraɓe ɓe yaafumen eɗen mbiyaɓe en gummoraki sinno ko saago men koko fewniti tan kaalaten kono ko haala way noon nden noon on jarama yo Allah hokku en yiide ñande wonde so jeedo haaji